Baabu 59 ka Riyadu Salihin, baabu dambugal ngal alhas ko fii lerɗingol yamira alal akli e dow ñaamugol min amali yadihi immorde ko on tigi golliri kon juuɗe makko ɗen. Wa ta'affufi bihi e nefinagol e muɗum ani su'ali gaay toragol wa ta'arrudi e weeɓitanagol presantanagol lil ita'i fii okkegol, okkoregol. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, fa idha qudiyati salat, so julde nden salminaama, foti ko juma, foti ko waɗoto farillaaji hedditiiɗi. Sele feƴƴugol waalo ka juulirde ton ma feƴƴugol jooɗo, fantashiru, yalte saakito ɗon fil ardi. Wabtagu, ɗaɓɓoye min fadlillah, immorde ɓural Allah ngal. Wa an Abi Abdillahi Az-Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la an ya'khudha ahadukum, wallahi, nde goɗɗo e mooɗon ƴettata, ahbulahu, ɓoggol makko ngol, teenirde makko nden, tekkere makko nden. Summa ya'til jabala, refti o yaha ka fello. Fa ya'ti bi huzmatin, o yaha o teenoya ton, o adda dongal, min hatabin, immorde e leɗɗe. Foti ko yorɗe, foti ko cecce. Ala zahri, o rondo ɗum ka ɓaawa makko, o ara. Fa yabi'aha, o yeeyita ɗum, o heɓa ko ñaama, ko ɓorno, ko okkitira. Fa yakuffu Allahu biha, Allah surira sabu ɗum ɗon wajahu yeeso makko ngo. Khayru lahu, ɓuri mo moƴƴande min an yas'ala nasa, ɗi nde o townitoto e waɗugol ɗum, ma nde o aamata e waɗugol ɗum, o immo e toragol yimɓe ɓen. Atahu, ɓe okkora mo, aw mana'uhu, ma ɓe ɗawa mo. Rawahu al-Bukhari. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallam, la an yahtatiba ahadukum, wallahi nde goɗɗo e mooɗon yahata teena, huzmatan, dongal leɗɗe, o rondo ngal ala zuhri, ka ɓaawo makko, khayrun, ɓuri moƴƴude, min an yas'ala ahadan, ndi nde o toroto goɗɗo, fa yu'tiyahu, on ɗon okkora mo, aw yamna'ahu, ma ɗawa mo. Muttafaqun alayh. Wa anhu, ƴettama makko, an nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, wi kana, laatike Dawudu alayhi salam, la ya'kulu, o ñaamata kanko few, illa min amali yadihi, so wonaa immorde e golle ko golliri juuɗe makko ɗen, golle ko annabaajo, lanɗo kadi. Rawahul Bukhari. Wa anhu, ƴettama e makko, kanko Abi Hurayra toujours, anna Rasulullah, nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, qala, ɓe maaki, kana, laatike Zakariya alayhi salam, oɗo annabaajo Allah wiyeteeɗo Zakariya, najjaran, ko minisiyeejo nun. O gollay. Rawahu Muslim. Wa anil Miqdam bun Ma'di Karb, ɓiɗɗo oɗo radiyallahu anhu. Anin nabi, ko ƴetta annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, on wi'i, ma akala ahadun, goɗɗo ñaamaali, ta'aman, ñaametee, qattu, haa hannde, khayran, ɓurɗo mo moƴƴande, min an ya'kula, haa hewtiti nde o ñaamata, min amali yadi, golle ko golliri juuɗe makko ɗen. Sabu na wa inna nabiyallah, annde annabaajo Allah Dawuda sallallahu alaihi wasallam, kana, o laatike, ya'kulu, himo ñaamayno, min amali yadi, immorde e golle ko golliri juuɗe makko ɗen kon. Rawahul Bukhari, ko Imam Bukhari o filli hadisi on. Wallahu a'la wa a'lam.